Ina anndaa yettaaki koyngal walla teeŋti jonnde tawa asli muɗum kam wonaa yiɗde. Ɗum noon, gilli ne catti no feewi. Yiɗde hoɗi ko to yitere yiyata, kono seede mum ko newre ɗemngal e teppere. Ndeka ko gilli jibini cehilaagal e jaadigal aduna, hay gonɗo laakara ina wona e fittaandu giɗo mum gaa e aduna. Gilli ko ɗaɗol caabingol kala moƴƴere fuɗnde hakkunde wondiiɓe. Ɗum noon, banndam, so ka gannduɗo gilli, tiino sakkan feere on mo yiɗde mum e ma haɗi ɗum ɗoyngol. Ndeka giɗo ma ina foti yiɗande ma hoore mum. Yiɗde ko yiɗirde, yiɗde ko yiɗorde, yiɗde ko yiɗande. Woni yiɗirde ko yiɗirde giɗo ma, jikku mo jogii e taggoodi nde Allah tagi o mo njiɗɗaa o. Woni yiɗorde ko yiɗorde kala ko giɗo ma yiɗi. Woni yiɗande ko yiɗande giɗo ma, ko njiɗɗaa njiɗanɗaa hoore ma. Ndaroɗaa e oncude giɗo ma e kala bolle e golle, balle bonnooje ko hurum muɗum. O mo njiɗɗaa njiɗanɗaa moƴƴere, ndaroɗaa kadi e ɓeydude hakkilantaagal makko e ko mawninta mo, findinta mo, teddinta mo, kanko giɗo ma o hakkunde fasiraaɓe makko. Haalooɓe Pulaar noon mbii, giɗo ma ko giɗo ma, giɗo giɗo ma ko giɗo ma, gaño gaño ma ko giɗo ma, mo yiyata ustaare ma ko giɗo ma, cuuroowo ayiiba ma limtetee ko yiɗɓe ma, gittoowo geɗal ma ta tawaaka resan ma ne, on ne limtetaake añɓe ma. Ko yiɗde, sabu ko yiɗde woni hakkunde mon. Nde naange fuɗi noon, huunde fuɗi e ɓernde ma. Ñalli haa hiiri, ɗum ari kadi waalte koyɗi ma. Ina hasii tan ɗum tawee e yiɗde ma. Yiɗde fuɗata kono ɓernde, layata koye la'al yeeso. Neɗɗo dañi yiɗeede yo jaggu e giɗo mum haa tiiɗa, sabu wonto gaño mum waali fewjande ɗum. Ɗum noon, gaño heppat kono bonde jofat. Gaño ma kadi ko gaño ma, giɗo gaño ma ko gaño ma, gaño giɗo ma ko gaño ma. Mi tawi biiɗo yiɗaama hay huunde yiɗanaama. Yiɗeede ine weli. Anndi kala ko weli e ko safi ne soofta ko wonaa nguurndam mahiɗam e gilli. So neɗɗo yiɗiima tan a anndat. Ngam reedu wonaa yulnde toggaande e fayande, kono so fasii wawñii tan suurkat e ngaandi yeeso feññina. Fulɓe mbii noon, jooɗɗo ma ko mo njiɗɗaa. A yiyataa ustaare giɗo ma. Ko yiɗde haɗata neɗɗo yiide ustaare giɗo mum. Anndi giɗo tikkat kono añcataa. Mbeɗa yinnoo mi añcii ko fenaande a hewluno. Mbeɗa añnoo mi yittii ko fenaande a hewlito joomum tan. So aɗa yiɗa yiɗ haa kaangeɗaa. So kaaɗi njehii heddoo ngoowka. So ngoowka duumiima njurum tawa on heen, bempeƴƴe njurum ɗe nduña mon haa kaaddi balɗe mon. Ko yiɗde woni hakkunde Joomiraaɗo e Nelaaɗo mum. Hay huunde ɓe njiidaani. Paamee yiɗde hoore mum haa tabita ko timmal, fasnaade leñol mum haa sella ko neɗɗaagal, reende gilli mum haa hisna ko cagataagal. Neɗɗo waawaa yiɗde hoore mum haa tabita, fasnoo leñol mum haa sella, reena gilli mum haa hisna so tawi anndaa hoore mum. Neɗɗo Noon en piilal ngol. Anndi so neɗɗo wiima ɗaccu giɗo ma, walla wii ɗaccu yiɗde, ɗaccu jiɗɗo yiɗa ko yiɗnoo ko, sabu saka wiimo yo ɗaccu ko yiɗi ko, ma o jokku e yiɗde ko yiɗi ko, aan o añcor ma. Ɗum noon, so a yii gilli tan hakkunde yimɓe, tinno semmbin, mbele ma heɓ wune. Oɗo musidɗo noon, Mamoudou Diallo, ko giɗo, ko sehil. Yiɗde noon ine haawni, ne wayi, sabu gilli mbaɗa koye jiiɗe nande. Ngesa gilli ne koko dulli. Njiya neɗɗo ne tagori tan welma, walla sifa makko e jikku makko welma, ma walla ni golle makko e haala makko mbelma. Golle makko e haala makko so mbeliima, Ɗum woni njiɗa jokkondirde e makko. To bannge nanɗe ne, nana neɗɗo ne wayi walla ne sifori ma golle muɗum tan o welma, njiɗa mo ndeerɗa e yiide mo e jotondirde e makko. Ko e yitere ɓernde noon yimɓe ngaɗoto yiɗondirde. Ko nde ɓernde jaggi mofi, nder sali waɗande ɗum sereendu to yaltiri, ko ndeen gilli tabit. Gilli puɗata ko e ɓernde, calta caro e nder ɓanndu, cooro ƴiiƴe ɗaɗi ɓanndu haa huɓtidina jiiɗe nanɗe. Ko ɗum waɗi noon, ɓe ko'e kisɗe en mbii gilli ne muusi. Sabu gilli ko ndiwri njooɗndi kaangaandi ndi anndaa to juurotoo. Ndi wondaaka ceerungal kaddu, ndi wondaaka ɓurondiral duuɓi, ndi wondaaka ceerundiral leƴƴi, to ɗi njani fof battinan. Ko tagi gilli teetaake, heɓtoto joomum en. Ko jiɗɗo tan yiyata giɗo muɗum ngilngu ɓernde gidda, raccita mooso yeeso fooyna. Ko giɗo tan ceertata e jibinan ma yeeweende e yeeleende, sabu ŋakkere jaaruɗo ma walla mo yolnde mum heddii ɗoon o. Anndi neɗɗo ina wona e nder 100 neɗɗo banndum, tawa ko jeewaaɗo. Ina kadi jooɗodoo e giɗo mum gooto tawa ko jeewtuɗo. Anndi neɗɗo ina miijoo giɗo muɗum, sabu miijo ina tawa e giɗo to ɓuri woɗɗude, tawa ko waɗi sigeeji e bibje ina diwa ñalɗi e jammaaji tawa waawaa yettaade toon. Miijo kadi ina tawa e giɗo to ɓuri woɗɗude, mo mbaaluɗaa e suudu wooturu ndaar ma tawa yiyaani ɗum e maaɗa. Nde wonnoo yiide e ndaarde wonaa gootum, won ko ndaarataa tawa yiyaani, won ko njiyataa tawa ndaaraani. E Jibi Ba Gelongal Ba noon wii, gilli ko heɗɗere tagaande, sooraa e ɓanndu e fittaandu kala aadee, ina anndaa yettaaki koyngal walla teeŋti jonnde tawa asli muɗum kam wonaa yiɗde. Ɗum noon, gilli ne catti no feewi. Yiɗde hoɗi ko to yitere yiyata, kono seede mum ko newre ɗemngal e teppere. Ndeka ko gilli jibini ceylaagal e jaadigal aduna, hay gonɗo laakara ene wona e fittaandu giɗo mum ga e aduna. Gilli ko ɗaɗol caabingol kala moƴƴere fuɗnde hakkunde wondiiɓe. Ɗum noon, banndam, so ka gannduɗo gilli, tiino sakkan feere on mo yiɗde mum e ma haɗi ɗum ɗoyngol. Ndeka giɗo ma ina foti yiɗande ma hoore mum. Yiɗde ko yiɗirde, yiɗde ko yiɗorde, yiɗde ko yiɗande. Woni yiɗirde ko yiɗirde giɗo ma, jikku mo jogii e taggoodi nde Allah tagi o mo njiɗɗa o. Woni yiɗorde ko yiɗorde kala ko giɗo ma yiɗi. Woni yiɗande ko yiɗande giɗo ma, ko njiɗɗa njiɗanɗa hoore ma. Ndaroɗa e oncude giɗo ma e kala bolle e golle, balle bonnooje ko hurum muɗum. On mo njiɗɗa njiɗanɗa moƴƴere, ndaroɗa kadi e ɓeydude hakkilantaagal makko e ko mawninta mo, findinta mo, teddinta mo, kanko giɗo ma o hakkunde fasiraaɓe makko. Haalooɓe Pulaar noon mbi, giɗo ma ko giɗo ma, giɗo giɗo ma ko giɗo ma, gaño gaño ma ko giɗo ma, mo yiyata ustaare ma ko giɗo ma, cuuroowo ayiibe ma limtetee ko yiɗɓe ma, gittoowo geɗal ma ta tawaaka resan ma ne, on ne limtetaake añɓe ma. Ko yiɗde, sabu ko yiɗde woni hakkunde mon. Nde naange fuɗi noon, huunde fuɗi e ɓernde ma. Ñalli haa hiiri, ɗum ari kadi waalte koyɗi ma. Ina hasii tan ɗum tawee e yiɗde ma. Yiɗde fuɗata kono ɓernde, layata koye la'al yeeso. Neɗɗo dañi yiɗeede yo jaggu e giɗo mum haa tiiɗa, sabu won to gaño mum waali fewjande ɗum. Ɗum noon, gaño heppat kono bonde jofat. Gaño ma kadi ko gaño ma, giɗo gaño ma ko gaño ma, gaño giɗo ma ko gaño ma. Mi tawi biiɗo yiɗaama hay huunde yiɗanaama. Yiɗeede ine weli. Anndi kala ko weli e ko safi ne soofta ko wonaa nguurndam mahiɗam e gilli. So neɗɗo yiɗiima tan a anndat. Ngam reedu wonaa yulnde toggaande e fayande, kono so fasii wawñii tan suurkat e ngaandi yeeso feññina. Fulɓe mbii noon, jooɗɗo ma ko mo njiɗɗa, a yiyata ustaare giɗo ma. Ko yiɗde haɗata neɗɗo yiide ustaare giɗo mum. Anndi giɗo tikkat kono añcataa. Mbeɗa yinnoo mi añcii ko fenaande a hewluno. Mbeɗa añnoo mi yettii ko fenaande a hewlito joomum tan. So aɗa yiɗa yiɗ haa kaangeɗa. So kaaɗi njehii heddoo ngoowka. So ngoowka duumiima njurum tawa on heen, bempeƴƴe njurum ɗe nduña mon haa kaaddi balɗe mon. Ko yiɗde woni hakkunde Joomiraaɗo e Nelaaɗo mum. Hay huunde ɓe njiidaani. Paamee, yiɗde hoore mum haa tabita ko timmal, Fasnaade leñol mum haa sella ko neɗɗaagal, reende gilli mum haa hisna ko cagataagal. Neɗɗo waawaa yiɗde hoore mum haa tabita, fasnoo leñol mum haa sella, reena gilli mum haa hisna so tawi anndaa hoore mum.